moƴƴere Allah e mon onon wattuɓe hakkillaji munen e yewtere men pular e pulareje kala ñande dewo hoore biir ɗo e dental yiɗɓe malaɗo giɗo leñol gorko mo guppo maga. En jetti Allah nde duuli pittali men non salade aadi ɓuuri firtude aadi en gadi timminde aadi. ɗum noon en gartiɗo hande e ndeɗo tongode joyoɓire yewtere men pular e pulareje kala ñande dewo hoore biir ɗo e dental yiɗɓe malaɗo giɗo leñol. e ñagade on yafuya noon so won perguitte jeeya hen. pular wi so hakkille asi woydu miijo turo ƴooga. pular wi jungo woto foɓɓata. pular wi ɓitte ɓire ko mbewa so nagge salima ɓirede waldat e kosam mum. pular rutti wi wona condi kala muuɗe ko hakkille andata ɗum. pular wi ndiyam meham lammata. pular wi ɓuri lubde e aduna ko neɗɗo kutaɗo. pular wi so gulle jurnama puɗani. pular wi ko gaynako paaɓi andi laƴoru. pular wi Allah tagani mo warata kono tagi mo hoynata. pular rutti wi hoolede ɓuri horsinede. pular wi sawrare ɓuri yondinare. pular rutti wi ɓuri muñde e aduna fof ko leydi. pular wi funti laami ɓuri felli laami. pular wi ko cellal woni afo ngalu. pular rutti wi dañde ko sikkano ɓuri ɗaminade ko heɓata. pular wi faaɓuru wi ko ndiyam kono wiyani pasɗam. pular wi so mawni ma naf ɓuri so mawni ma nattu. pular rutti wi so enɗam ñawi guite wona garɗo fof safra. pular wi so ñiiwa yaɓɓi domburu tew mum yiye hayso huttaka. pular rutti wi mbabba koɗa ina weeli koyngal kono anda ɗo ñande heedi. pular wi ñande ƴakkoru luɓam ñiiƴe ala. pular rutti wi so huɓere yani joom huɓere yani so sekko wi ina tiiɗa dadugal wondi ko bonnedago. pular wi jambaragal ñemtina ngal ko hello e hakkille ittata ɗum. pular wi mo waɗi ko wawi so lelima ɗano. pular wi mo dawantama wata haalane to nangue fuɗirta. pular rutti wi wonde e nangue ha ɓumri tawa ɗum ɗon ɓuri wonde e ɓumri ha nangue tawa ɗum ɗon ɓafa. pular wi mere woppani wiige e winde. bandiraɓe pular wi joom gembe fotani hawede joom tuuba ceekiba. pular wi so mawɗo yiɗi ñamde colel wiyata ko colal. pular wi ko mawɗo andi belgol e jimɗi mum. pular rutti wi kala ɓiɗɗo caliɗo ko jinnaɓe mum kaali
ma nan ko pobbi ladde kaali. Pulaar wi so sagata salima remde ma yah ko ɓuri casol mum. Pulaar wi ko tongu daasi fof ma artir koyɗe jomum. Eyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe sehilaɓe, Allah jarama on jarama ko ɗo min jogude haddude mon e nder ndeɗo tongode joyeɓire ɗo e dental yiɗɓe malaɗo guiɗo leñol, gorko mo guppu maga. On woni Seydou Hammel Mbare. Ɗonanno on ɗum ko musidɗo mon mo wona musiba mon Haadi Bal to cuuɗi men Farnala Fouta, raɓɓiɗa ɓulon wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe wawɓe gilli anduɓe fodde e ñagade on yafuya. Pulaar wi so arsuga fadi donandi koronoɓe jingana. Pulaar wi ko ɗaɗɗe tati ɗi puɗata leyɓi ndenata cehilagal. Teppere jehodira, ɗemgal kalda, newre dokkodira. O yettani sababu wawa yettude Allah, ɗum waɗi eɗen jette eɗen jara musidɗo men Hamidou Ndiaye, gorko mo Horkojere, horedo dingiral jamma bela hetto bela, jamma bela wona laccire saño saka ngela. Ɗum noon Allah jarama on jarama musidɓe tedduɓe.